محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمدا يو حالما كو الله تن ونقل ما كو سنة تجاني أونو جوكران فرجول بننتي محمدا ngurdang nay tido mada kai sabi fabu mada julbe kai nido andi jimbe ne gandi kai burema habibu muhammada yefuta fawden kam jadi ebe alla andini ansubi kala rokano be makam kebi darana de sunna muhammada jinnaɓe tawnawɓe mo e ceerno kañum en nde nonti fof garte e makko ɓen noon puɗɗuno o ziyara nde ɓe puɗɗi o ziyara eɓe jaaha ha madina ɓe jadanno ziyara o ko allarba kikiɗe ɓe jaaha alhamis aljuma samedi ceerno waɗaneɓe duwaw ɓe garta ɓesguji ɗi noon jibinama hen muyni ko ha doniɓe gontiɓe dontiɓe ɓinne mbi na mbaɗa ziyara o nde ɓe mbi noon eɓe mbaɗa ziyara o ceerno wi maɗa wawi jaɓande on ziyara o ɗon ziyara qurrani on koɓe ziyara o so waɗama mi tawa on ɗo e Dakar garon juuroɗon ɗum woni ziyara o hande sukaɓeɓe noon daari hen sibunde komin tawnuɓe jinnaɓeɓe ko mbaɗanno ko min gandi ko moƴƴere noon hay goto adata ko hen hay goto so wona ɓesguji mum ɗum ɗon woni ɓesgu ceerno hande daari waɗi oɗo ziyara yalla hokku en rende diine men no ceerno nuwete ɗum ni yalla hokku en kadi ɓe mawɓe rontuɓe wontuɓe ha abadan inchallahu taala allah de ne wawi ɗum ɗo suusi ɗum yo allah waɗan en ɗum allahumma salli ala seydina mouhamadin assalamu aleykum wa rahmatullah minon mbiyeteɓe ko Abdoul Aziz Sabally jeeyami ko Medina Gounass leegale ɗe wiye Daaru Hijratu e Abdoul Aziz Sabally noon o tanum jaatigui meɗen o tanum ceerno alhaji Mamadou Saydou Ba tanum yere Dieynaba Sabally woni jaatige ceerno alhaji Mamadou Saydou Ba radiyallahu taala e hande garalam ɗo ko garal ɓiɗɗo dental ngal ko garal almudo kadi e kadi arande ɗo kadi ɓesgu yere Dieynaba foof e saabu ceernam ene hewno wiidemi ceerno Fadul Dine o wiyami ɓesgu ceerno e ɓesgu yere Dieynaba fof ko hunde wotere wadde noon hande so tawi ɓesgu yere Dieynaba ari e dental ngal ɗo dental ko ari koto foti arde ari koye galle mum kadi Allah waɗi kadi yere Dieynaba ko almudo wonno kadi minen ko ɓen almuɓe dental ngal e ɗum ɗo ko moƴƴere ganduɗa hoore ma hay goto fota luuta nder moƴƴere saabu hay goto anda no moƴƴerde ɗo ndu foti ɗum noon e ñaago tan Allah yo Allah juutno gurdam ceerno men wondude e cellal kanko e wallude makko foof amin e hande ɗo ɗo gonduɗo mboɗo welti hakko wawi haade saabu ene wawi wiide boom e hande ko duwa ko jaaba e saabu hande wiyede ɓi yere Dieynaba nani dari ene huccide jaydenkoɓe ene haala holɗo haala koye juma ɗo wiyete juma bopp hol gonɗo insa juma o ko ceerno alhaji Mouhamadou Saydou Ba ɗum ɗon ko weltare kadi ɗum ɗon ko fartagui kadi ɗum ɗon ko hollidde ha joni yere Dieynaba Sabally no wano e ceerno alhaji Mouhamadou Saydou ni ha joni ɓiɓɓe makko e taniraɓe makko e jatiraɓe makko e keltinofel makko ko noon mbayi e ceerno ɗum noon ko halfinde yimɓeɓe andinde yimɓeɓe ɓesgu yere Dieynaba ko ɓesgu ceerno kadi ha joni ɓesgu yere Dieynaba jogori wonde koye junggo ceerno ha ila yawmi dine wiide hade noddude kadi ɓesgu yere Dieynaba foof e kala jiɗɗo yere Dieynaba yo ar waɗa feere kalɗo ceerno noddi o yetto ɗon ko yere Dieynaba yino e ceerno ko ha jarani wiide mo ceerno kala ko waɗata ha gona ɗo ko min woni sababu no muɗum ɗum wona hunde tokosere en nani ceerno wiyen nde yere Dieynaba wi ceerno a yahata ko ɗo gonata kala ko waɗata ha gona ɗo ko ɗum woni sababu muɗum o yi ha andi ɗum ɗo wona yere Dieynaba woni haalde ko Allah woni haalde te yere Dieynaba noon ko moƴƴere o suɓanima minen surtout minen ɓesgu makko ɗum ɗon noon yomin tinno minen ɓesgu men jagga hen gila wara woɓɓe garda ƴetta ko min jeyno ɓuura amen hen ko ɗum wonno konngol ko welta no fewi saabu minen min ɓuurata yaade Madina ko Daka ha Daka e batuji kewɗi mbaɗoɗo galle ceerno men tawetaki so tawi ɗum ɗo ari ha ɗo ko minen gaddana minen ɓuuri wonde Dahar ɓe ko minen gaddana e jibinaɓe Dahar ɗoɓe ɗum waɗi noon oɗo ziyara ko wiide ɓiɓɓe dental ngal foof walla kala julɗo to wawi wonde e nder Dakaru yo wat feere kalɗo oɗo ziyara ari tawtoro hen kono jalalle ni musidɗo o wini
kala hen neɗɗo yo eto wadde artude jeeyede e rendo ngoɗo eɗen ganduɗen hen tan ko ɓuuren andude hen ko Amadou Bara Ba on porte parole yo yimɓe gar feere mbaɗa jokkodira e mabɓe mon kala ko jogui hen wawa adde wallidde hen ko wayno kopporaji hay hunde yawaka ɗum ɗon ina waɗi fayida saabu ɗum ma ɓeydu doole alhaali o saabu ndiyam ma sohle ñamde ma sohle gueɗe kewɗe ma cogle ɗum ɗon noon ko minen wonɓe daharɗoɓe minen ɓuuri wadde ɗum ɗo kadi ɗum ɗo ko weltare wonande minen ɓiɓɓe wonɓe ga ɓiɓɓe dental ngal wonɓe waddi daharɗoɓe ko weltare amen minen eyyi ɗum noon kadi min nodda dahar madinaɓe foof walla ɓiɓɓe dental ɓe foof yo mbar feere mbaɗa rejoindre oɗo organisation Muhammadu Sirajo mo barke